kisal gone muɗum ɓaawo ɗum ko yettude e duunaade jinnaɓe meɗen ndeeni en ndiyam e joygol nguli e ɓuɓol haa goodal daña sikki ala musidɓe tedduɓe sikki ala musidɓe tedduɓe jibinande hayra gollere wuro nayi wuro ceerno mamadou kam e badara kaalo goonga kono kadi jinnaɗo meɗen hammadi koolaɗo wi ko hayra gollere wuro nayi wuro caafal e faafal ɗo mawɗo andano safara so wonano gawde e kosam abdoul asis ba wi sa wirdimi kitanmi hattoma miijam laato dandorgal ngal ngol hiiruma on calminama e inde on manama e jettode jamma hande o jogor wonde ko jamma e nder jammaji ko jamma teskinɗo ko jamma kadi ha joni kadi timto e teeɗo nde wonno ko waɗi hande ko weeɓani mouvement étudiant walla mbiyen association étudiant élève dayre gollere yuɓɓinde hiirde nde ganduɗa taw fanade mum ko udditde deftordu woni inde bibliothèque tawi kadi ɓe mbaɗa rendre hommage neɗɗo mo ganduɗa ko dariɗo lan ina yaare guila e duuɓi nogas o dari darde lan o uddiri école hayra gollere en 1963 on woni holon on woni Soñan Mamadou Abou ɗum noon yo Allah yurmomo yaatumo ha rama jana heewi ɗo neɗɗo yaari he duuɓi nogas wonko toppito goɗɗum ko wona ɗum noon min garti e gurdam makko ala no mbatten waktuji woni ko yaade dartaki ƴeewen noddude tawi kadi ko président association o aro o waɗɗo discours makko ɗum noon Oumar Diallo bisimilla maɗa dokkemo kelle o won ara ƴeewe caggal